eyyi bandiraɓe tedduɓe mi salmini moon mi yettimoni kala inde mum e yettode muɗum e kala to gonɗon enen gonirɗon eko gonɗen dow mum kisal e nema Allah yewona men sen gari e yewtere meɗen nimmire ko fati e Cheikh Souleymane Racine Baal eɗen mbawi ɗum tawwede e hello men wiyetego TikTok wiyetego wonde darogal pulagu ɗum noon mbaɗe abonné no moƴƴi beele jewteɗe kadi ne mbawa kadi andede won honno ɗe jarata walla holto ɗe paayi so tawi ko YouTube oɗon mbawi yaade toon mbaɗon kadi abonné to YouTube to toon ko Pompodiral TV binda toon so bindima on keeɓa ɗum so hawre welede Allah teddu towɗo e yewtere meɗen ɗimmere ko fati Cheikh Souleymane Racine Baal e deftere hunde jaali Fouta nde Ndiaye Saydou Amadou windi musidɗo moɗon jibba woni e jandanade on mboɗon daadi dendagal guenniyankoɓe fof yafuya nde wonno wona mbawa ko ala ko katantagal tan walla taw ko yidde nde wonno haalaɓe ko nafata e pular mbi wonde kala ko jiɗɗa ko ɗum woni ko wawatuma walla ko jiɗɗa ko ɗum woni ko wawatuma nde wonno yidde fooli kala hunde e ko yidde foolata kala hunde ɗum noon sikki ala gonɗen koye haare hakkude Cheikh Souleymane Racine Baal hakkude makko e lamtoro en garino hen ha e nde lamtoro nde fooli Cheikh Souleymane Racine Baal o fooli kono muɗum kono ceerno Souleymane Baal ɓe ndiwiɓe ɓe paayi kanko ceerno Souleymane Baal kanko e jawɓe jommonaɓe e kala ne ɓe ndiwiɓe e tooro ɓe paati koto wiyete wonde Fouta nde ceerno Souleymane Baal jaɓɓa o hoɗoyi en kaalino o hoɗoyi ko wuuro wiyetego Koɓɓillo en garino nde haare wiyeteno wonde ko Songo Boy ko ɗon Bamule Agnam Towguel gonno ko nokku ɗo haare nde wonno ɗo walla ɗo haare nde wanno ɗo eɗen mbawi wiide ko ɗon Bamule ɗe gonno jawɓe jombonaɓe noon ɓe nanguirno ceerno Souleymane Baal ko saabu Allah e sabude ceerno biyete wonde ceerno Boubou Kasum ceerno Boubou Kasum ene gasa kadi taw o yehino to wiyete wonde jawɓe to yehino to Jombo ha ɗo o nangodirno e lamtoro ɓeydi kadi jokkodiral jawɓe jombonaɓe ceerno Souleymane Baal foof koko ɓe jiidi suudu woturu ko en garino ha ɗon saabu o jeeya koye waɗaɓe e jawɓe mbadi kono suudu woturu ni en garino ɗon bandiraɓe tedduɓe so tawi eɗen jokka yewtere nde jokkiten ko wiyama ɗe golwole kala ine wawi kono ine wawi koye leydi Mauritanie mbanno ɗeɗo golwole ɗe kalten ɗe wiyama eɗen mbawi taw ɗe mbanno koye leydi wiyetedi Mauritanie ko ɗon woni ɗo ɗe mbanno taw wona kole gueƴay walla guenjay walla nokku goɗɗo ko adino safalɓe ɓe ene jaltinannoɓe e nder Mauritanie e Jombo beele eɓe payta Fouta ceerno Boubou Kasum ko baba muɗum ceerno Alhassane Diawo jeeyaɗo e suudu jegues naɓe ko kanko satino windande jorgal calaga winduno e alluwal mum ko kanko satino nde ɗo windande eyyi kanko jorgal calaga omo hoolino hoore makko no feewi sanne to banggue jangde Alqur'anil Karim Allah tedduɗo o ete kadi o renino ɗum ha laaɓi cer no hannirta ni ete kadi kala ɗo nanno ko wiyeteno wonde joguiɗo gandal o yahanno to muɗum beele wonde omo heeɓa e muɗum ko wiyete ko wonde gandal e ñalawma kala mo Allah weeti o winda e dow muɗum wonde bindanɗe payodinɗe no feewi wadde firti kanko oɗo jorgal celaga ko gandu no feewi wonno ñalawma kala o windanno e muɗum koko wiyete ko wonde hisib hani Alqur'ana Allah o gasi kala taw ceerno makko o dañatano ko satti wonde e makko satti alluwal makko ngal no wayi Allah e no wayi moƴƴude ko wiyete ko wonde hakkille kala nde o windi hisib o nawani ceerno makko o yo sattu ceerno makko o dañatano ko satti e alluwal makko ngal hay ko fotino ceeɓeni mesalal saabino ɗum komo wawno Qur'ana omo hoolino hen hoore makko no feewi kadi jomiraɗo ne yennomo oɗo Qur'ana no feewi kanko jorgal celaga saabino omo wiya hoore ko ɗum ni saabino omo wiya hoore makko jorgal celaga
ko hay goto meeɗani wonde leppinde walla dañde ɗo satti e alluwal makko sakani ngal leppa ani daha ko ene leppi koma ƴetta kuɗol ma cuwa e daha he nde picca mbawa wonde sattade ɗum noon kanko ɗum heɓatake alluwal makko ngal ɗum waɗi noon o wi hoore makko kanko wiyete ko jongal calaka no addiri e ceerno makko foof alluwal makko kala nde beele ina sattonomo ko noon ngal hotirta kala no addiri alluwal makko beele ceerno makko o sattonomo ko noon alluwal ngal hotirta allah e makko wawde qur'anil karim saabu tawata ko foof ina yuɓɓi no feewi sanne ko noon o wonirno ha waɗi saaha goto o yiiloyi ceerno biyeteɗo wonde ceerno Hassane Diawo to Jombo o winni hisib goto o holli ɗum ceerno Alhassane tawi ina waɗi ko wiyete ko wonde jongu o satti ɗon gila nden noon watti wiyede jongal calaga leppi to Jombo jongal calaga yettode muɗum noon ko keɓe omo jogino noon baaɗi ko ina wiyeteno wonde Alpha Bokara wonno ko calaga ene wawi noon taw jongal calaga e hoore mum dañani ko wiyete ko wonde ɓiɗɗo ene wawi walla hay sinno tawi dañama walla hay sinno tawi no o dañino ɓiɗɗo kam enen mbawi kam wiide wonde ɗum arani ɗo e nder ndeɗo deftere timɗen ne wonno ko hakkille jalano gonɗi no hutorade ɗum waɗi wiyede wonde hakkillaji so jeeyama lambat mbiɗen ala wona gonga ɗi gaddaka e joomen hakkillaji en anduɓe ko hakkille nafata nde wonno ko hakkille ñeñƴuɗo ñawata rendo bandam leyɗeɗe balɓe to koɓɓillo gande kala jawɓe wonɓe joni Fouta ɓe konno ko to Jombo e nder Fouta Toro nde ɓe puɗɗi noon arde walla nde ɓe puɗɗi arde ɓe gaddi remde ko leyɗele Satigi Alhaji Lamine Kane ko kanko rokkuno ceerno Fodi ɓi Alhaji Lamine wondunoɓe makko ɓe koddi e makko ɓe koddiri kadi e deegre e peewal e juɓɓudi eko fati wonde e ndemanteji mabɓe ɗum ko hunde ɓurnode wadde fayida e nder oɗon jamanu wonno galle ceerno Souleymany Baal woni no koɓɓillo woynu makko wonno ko banggue funnague saare nde won e gagneje yimɓe makko ko wayno ahalu aso walla ɓi muɗum gagneje muɗum ɗe mbiyeteno wonde ko mati walla aso won wiyannoɓe ɗum makki walla maki ko inde kolaɗe ɗe Satigi Alhaji Lamine rokkunoɓe kolaɗe ɗe ko ni ciforino maki walla mati ko banggue funnague e maki banggue hirnague jalluɓe banggue hirnague e jalluɓe e gaduri e deliw ɗeɗo kolaɗe ko hakkude korɗo ndogu ene wanno ko wiyete ko wonde jawɓe koɓɓillo yettotenoɓe ko wiyete ko ba yantuɓe kadi e ceerno Souleymany Baal wiyama kadi won suudu wondu yettaɓe Baal taw goni ko boode law ɗum ɗo fof haalama hen kono so tawi en gari e yewtere meɗen tataɓire ko haare Fuutankoɓe e safalɓe nde ceerno Souleymany Baal sanki to nokku biyeteɗo wonde Fori ko ɗon jogori wonde yewtere men tataɓire bandiraɓe tedde ɓe wata jejjite noon wadde abonné to hello men TikTok wiyetego wonde Darogal Pulago to hello men YouTube wiyetego wonde Ponkodiral TV ko gonga zemuji ɗi keeruji ɗi ene beeli no fewi ne mbaɗi fayida no fewi kono wadde abonné kadi ha ɓeydoɗen wonde andude yimɓe meɗen ɗo tolni walla yimɓe meɗen tolni walla yimɓe andude ɗum ɗo leñol ngol eɗen jettaɓe kamɓe kala e kuuɓal onon gandi ko yimɓe sehilaɓe tan mbawi wadde en abonné ɗum noon eɗen mbiyaɓe wonde en ngala jobdi mabɓe eɗen jettaɓe dendagal gandanɗa hoore maɗa wonde ɓi yaraɓe kuugal hakkude ndemowo e gawowo e gaynako hayni e cippowo nde wonno a wawa noddude gaynako tawa noddani cippowo a wawa noddude cippowo nde wonno cippowo wonde heɓata kosam muɗum wonde koye gaynanteɗi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe gaynako one kadi ala saago wonde kanko kadi o jogo ko wiyete ko wonde andude wonde oɗo wonde ko ndemowo wadde ndemowo o e gaynako ko kamɓe ndendi gueɗal ngal wadde ko kamɓe ndendi kadi omo ganduɗa wonde ko mbiyete wonde cubballo walla cubballo mo ganduɗa hoorema wonde keeɓowo guura muɗum wonde e nder ndiyam musidɓe tedduɓe enen kadi yeeyoɓe Allah jarama on jarama yo kisal Allah e nemon yewwone men ha saaha goɗɗo so jomiraɗo newni on jarama ko musidɗo mon Djiby Ba arno yewtidde e moɗon e oɗo saaha e wawtugo wongo so Allah jaɓima en garto yewtere men tataɓire
hare fuutankoɓe e safatɓe e ceerno Sileyman